Matam mi dai fatan fata ko bendi kai ngam mai hami badita le yawa nda mi lari taso godo tam fata ni ko ni ha der mago ngam mai hami batta aha ko nyame ma wala ko mi to da haddo kam alamaji holli bana be defi be nyama nyama kema simmi be laybi be lirita saje ma fayande kai ande do kam anya hande do kai o o o Suuno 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 wanta sare on ko ngam mai no handi kam rena mo nasti ami andi o da bitan yam da wanta sare Thank you.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ah. Awar take na? Ah. Ah. Awari? Bismillah. Eh. Ah, jabbama. Yau. Ro ngon? Ah, jan kodi. No nange? Alhamdulillah. Mare do jamano no mami. Ayya. Yi balle do fulu diga. So ba joma dilli ni mi to awaira ma do ali ko yi ko mata to wono mi watta nayi wuro ngon no poti mi wala so ba jo yotti ori to jonta o wala don sai an da awari bo atri ira dam dam ma ti mi da bo ngata ngel be di ngel ma don sai salotti ngel mai kuna ngel nafan ala an kam accu dum ni ba jamo goto ni ma jo ni ngartu mi ai da di to nay mi ali di ndur kai amma hai jotta ko mi habtata woni paide ma loro ta hai wala wala na on hunde mi acci ladde mi wara de wuro mi heba cede mi wari go fa ya hebugo cede go ko mi mari go wala ye mi do ekkito woni nande ko mi ron acci mi habdira paro go non tan ba les tepere kai ahatika am tabito so ba jan sulle tum tawata sulle do sulle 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 gam dikka mi andina mi acca wuro Thank you.